bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moniro ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccide e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hannde koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗo buuro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam e kisal e wiɗon jokke wadde abonné ya Pindi TV jokke ɓenninde information o kono kadi jokke wadde partage vidéo ji Pindi TV hettiyankoɓe en batta sonade ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi e oɗo subaka hande ko wiide on tan to banggal tan jawɗi e ko way noon ɗo joni uddi hoore yumman galleji e baban galleji en jayndeli ɗi gaari hen oɗo subaka kono banggue dawrugol nane nder jayndeli ɗi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV kono kadi ha joni e banggal gongal woni tan ko fayi e ko sukaɓe leydi meɗen goni e ɗeɗo balɗe woni tan so école uddi ɓe gadda mbaadi gondi nane nder jayndeli mon gandu ko duumi hen ko joni joni min garanton hen hono subaka foof jayni guendirel Soleil udditi damale oɗo subaka talata hande ko wiide ɓe gaari tan koye koreji meɗen tayore ɓe ɗum ɗon noon ɓe gaare moɓe tenu africain ji ganduɗa ete ɗeɗo balɗe ina ƴewtinda darde moɓɓe e ngal ɗon banggal saabu ɓe mbi sukaɓe hewɓe oɗo saaha ko hen mbaɗi investir ina liggo hen saabu koko ƴewtinda on ngal ɗon banggal ina ƴetta ɓornugol ngol ɗon gue ganduɗa ete ko ɓornade sabandor joɗɗo e ɓandu timmuɗo woni noon ko hande jayde Le Soleil waɗi tan ko ganduɗa ko kañum woni ko dossier jaƴƴo faani e ngal ɗon banggal ɓe gaari ha joni tan eko faye wadde numérisé e ko ganduɗa ko kañum woni kayitaji juddu nder leydi meɗen ɓe mbiyete ko tolne million ngaji 15 kayitaji juddu ma waɗe numérisé mana ko ganduɗa ma nanne e nder ordinateur uji eko way noon wona ko moftete e ngal ɗon banggal ha joni garti kadi e tan 400 milliards ɗi ganduɗa yete ko projet ji AIBD fayi ɗum jayde guendirel Soleil ari hen garen ha joni e jayde las ko kalanoɗen joni ko uddi koye yumman galleji e baban galleji oɗo saaha woni tan jawdi oɗo saaha memotako saabi ɗum kone seeri ha woro ɗum ɗon noon ɓe mbi tan laamu noon nani yeeɓa hen yumman galleji en saabu yete muusi oɗo saaha kamɓe baban galleji en ɓe ganduɗa ete ene fawe dow koye moɓe sodde jawdi ɗum ɗon ne ɓe garti ha joni tan e banggal élection législative poɗɗo dañde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi mo gonɗen e capantati lewru juillet wonata nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe mbi tan ɗo joni ko way noon nana parane no hannirta ni goɗɗo mo ganduɗa kay konnguɗi muɗum nane nder jayde las ha joni woni oɗo binoɗo ko Moustapha Sy wiyete ɓe mbi tan ko wino ko ɓiɗɗo e oɗo mo ganduɗa kañum woni Serigne Ahmed Tidiane Serigne Ahmed Sy kanko noon o fawama juuɗe garene jayde Vox Populi ha joni ari tan e banggue dawrugol kañum ne Ibrahima Sène suuti konnguɗi muɗum wiide tan hitande élection ji pandaɗi woni élection ji todɗaɗe joɗotoɓe toon to suudu sarɗiji leydi meɗen o wi noon ne waɗi enjeu ji kewɗi ɗi ganduɗa nani nder hen goɗɗo kay cuutude konnguɗi muɗum woni Cheikh Atab Badji mo ganduɗa kankone ko analyste politique hakkille makko ne yaaji faade tan e banggue dawrugol o wi kay e banggal démocratie leydi meɗen opposition woɓe meɗata yiide ɗum kono noon koko ganduɗa ete opposition sohli ko haalde ina heeɗe kamɓe lulliɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni wonɓe e laamu kamɓe ne ɓe jiiɗi tan koɓe mbatta ko yiye kamɓe ɓe jiiɗa opposition o ina heeɗe kono kadi opposition yiiɗa laamu ina heeɗe ko ɗum tagui hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo wawa wonde e dow jaam walla e ndiyam ɓuɓdam saabu saaha foof goto foof wonta koye weddade goɗɗo o kaaƴe ɗum woni e konnguɗi makko wi noon oɗo saaha ina wayno laamu ngu nani yani tan e piége mo opposition o fawaniɓe o saabu oɗo saaha ɓe natti haalde ko faye banggal programme uji mabɓe kono kay ɓe ndewi tan ko yidde walla jabtade
bangal opposition o ha liggey mo ɓe natti hollide ɗum ɓe mbi Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum ma jeeya hande toon to diwan mo Bignona to jeewoyde famille ngel ɗo cukalel barano ngel e tan ko Abdallah Diatta wiyete baranoɗo e tan nde ganda manifestation 17 juin ɗiɗo ɓennudi dañino garane jayde l'observateur ko kañum tan ari ko ha joni e museki banggue kaltenoɗo joni ko faye taske ene fuɗɗora noon e banggue tan jawɗi ɗi no waye serde ni ha tengti banggal pombitaire e ko faye soble woni basalle ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa oɗo saaha séri ha woro ɓe mbi noon laamu ngu nani tan ƴewtu walla nani yeeɓa ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni joom galleji en ɓe mbi noon Moubarak Lo e tan Momar Ndaw mo Ascosen ɓe darima oɗo saaha gam tan suutude konngudi moɓe ko wayni kay ƴewte saabu prix ji ɗi koko ɓeyda ha woro te noon ala haydara ko ganduɗa ete woni konngudi eɗi cuutadi henete ha joni ɓe gate combat mo ganduɗa ene paranedi Bombardier Ama Baldé e kamɓe ɓe ganduɗa poti sippirde ɓe mbi noon ko wayni nana tan parane nane lawol ɓe mbi benno noon oɗo saaha dari tan ko wiide yoɓe ndentu kamɓe fo ɓe gona gotum beele koɓe jiiɗi ko ɓe daña ɗum garene Saydou Sané ɗum koye nder jayde quotidien le quotidien woni konngudi makko kankone ɓe mbi tan o suuti konngudi fanude Ousmane Sonko e wiide makko tan Ousmane Sonko gagnaki toon to ganduɗa kañum woni Ziguinchor so saabu yete ko yinno ko kanko Ousmane Sonko dañani ɗum kono kanko o ƴewata walla omo jooɗo wiya ko Ousmane Sonko foolimo kono noon liggey moɓe aɓeni hen no hannirta ni ɗum ko konngudi Saydou Sané mo ganduɗa woni ko toon to diwan mo Ziguinchor o wi noon oɗo saaha aɓene parane législative uji no hannirta ni woɗɓe ɓe ganduɗa kay parino ha cikki ko yeehoɓe toon to diwan mo Makatal Moukaram kamɓe noon dekete yo ko triyagal werti less ɓe mbi noon agence conciergerie oɗo yete oɗo saaha ɓe mbiya tan ko yoɓe job biyeji janani ɗiɗo yete goɗɗo mo ganduɗa notoyimo jomum woni Eugénie Rokhaya Aw woni debbo keptinanoɗo e banggal yete nder leydi meɗen garen ha joni jayde enquête loski fani tan e ɓeɗo sukaɓe e baɗe bonde ɓe mbaɗi we woni tan école uddude ɓe nangui banguji classe moɓe ɓe keeli ɓe muñi ha boni ɗum ɗon noon ɓe garti hen e kadi wiide tan beele école o koko rafa oɗo saaha ɗum woni namdal ngal Mamadou Talla ministre joguiɗo banggal jangde nder leydi meɗen o wi ko wayni kay ɓe goppata ɗum mukko ɓuuɓa moɓe ƴettu sanction ji ɗiɓe poti ƴettude ɗi fanude hen toon to diwan mo o yofto yette goto e moɓɓe kay nanggama dañde duuɓi 17 kañum noon oɗo saaha nani juuɗe lawol ɓe mbi noon ko foti waɗade hen ko maɓe mbaɗ ɗum kamɓe ko Aliou Diouf mo Kusems o wi tan ko école o woni ko ganduɗa oɗo saaha koko rafa tigui oɗo noon kañum mbiyannoɗo ko tan taniraɗo mam mawɗo kankone o fawama junggo caggal nde ganduɗa ko kaade halluji ɗiɗon walla konngudi ɗiɗon fawake gonga gareni jayde les échos ɓe mbi tan ko ɓuuri milliard uji temedde ɗiɗi e capanɗe e nogas e joyyi woni ko ganduɗa yette tan ɗo joni wirtima koɓe padanno ko ɗum noon fayi tan koye situation ji marché ji nder leydi meɗen e tan ko ganduɗa ko kañum woni lebbi tati ɓennuɗi ɗiɗo e hitande nde gonɗen ɗum noon nde ɓe mbaɗi calculaji mabɓe ɓe mbi tan offre uji ganduɗa ko ummotonoɗi e banggal gongal nadde e nder leydi meɗen walla nadde tan e oɗon e ngal ɗon banggal ete woni ko ganduɗa no tolninoy milliard uji capanɗe jeetati e joyyi ɗi ganduɗa yete ɓe darinoma kono ko ganduɗa yete naati ha joni koye tan kañumne e banggue ɗi ganduɗa kañum woni marché public o kañumne ne tolni milliard e million ngaji temedere e nogas ɗiɗi milliard ɗi ganduɗa yete fayi ɗon ɓe mbi noon ko ganduɗa kañum woni appel d' offre aji noon ɓenni ko tolni milliard uji temedde ɗiɗi e goho ɓe mbi Cheikh Abdou Bara Dolly kañum noon ma huccite juge o ko jeudi tan wonata ɓe mbi noon so ɗum ɓenni mo waw nannude nam ñagade liberté provisoire ɓe mbi beele ko way noon ma won ɗo joni namdal ngal ko ɗon tigui woni ɓe mbi kan hande noon leydi kan mo tan
rewɓe leydi meɗen woni football banggal rewɓe leydi meɗen Burkina Faso Sénégal poti huccodirde hande ɗum noon so tan waktuji 5 yoni kikiɗe walla mbiyen waktuji 17 woni 17 h ko nden tigui wonata ɓe mbi noon coach o kañum dari tan ko wiide oɗo saaha aɓe dañi yakare maɓe jaaha e quart de finale ɗum woni yakare maɓɓe oɗo saaha ɗum ɗon noon yo Allah won ballo. Garen ha joni jayde Libération kañum noon ɓe garti ha joni e Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ɓe mbi tan oɗo saaha kay namdal ngal woni beele mo dañ liberté provisoire caggal so hucciti e tan juge o ɗum ko alhamisa janggowo won alhamisa ɓawo janggo wonta so Allahu lamɗo jaaɓi beele mo ruttoy koreji makko juuloyde toon yo joni namdal ngal ko ɗon tigui ɓaari ɓe mbi kay ɗum ko ganduɗa kañum woni DSC kamɓe noon ɓe nangui oɗo biyetenoɗo madame Dior kanko noon ko mo ganduɗa yete ko baɗowo baɗe bonde e banggal Facebook amo filma sukaɓe amo yeeya ɗum kono kadi amo jogui vidéo ji ganduɗa ko vidéo ji rewani e lawol o suuɗino noon koye caggal profil mo ganduɗa winduno hen ko madame Dior sa yi cikka ko debbo tawa ko gorko woni caggal o wiyete tigui ko Idrissa Sarr kono noon o fawama junggo oɗo saaha caggal nde enquête waɗa ɓe ndewi haaɓe nanguimo ɓe tawe makko vidéo ji e baɗe bonde viol aji ganduɗa ama waɗano ɗum fannude ɗum e mineur uji sukaɓe ɓe ganduɗa suwa taw timmude. Garene jayde Stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal e oɗo subaka oɗo kay mo ganduɗa kañum woni Boukary Dramé ɓe tottimo micro ɗum noon o suuti kongude makko wiide tan équipe nationale mo Sénégal meta tottudemo chance makko no hannirta ni ɗum ɗon woni ko ganduɗa yete ina hawimo e ngal ɗon banggal hayso tawi e sikke makko wonɓe ganduɗa ina jooɓa gam waɗede sélectionné e ko way noon e kadi tan o wi kanko Guiran Ndaw wona mo ganduɗa ete ina wawi mo e banggal football kono o anda ni no yaari kono kadi nde o namna to banggal Koulibaly o wi tan ko Koulibaly ko neɗɗo mo ganduɗa ko keptinaɗo e banggal football toon to diwan mo Naples to hen keddotoɗen to diwan mo Naples to ɓe mbi Koulibaly kay nana yiiɗa yaade kono kadi Sénégal najo goɗɗo nana yiiɗa fawede place muɗum woni Abdou Cissé hettiyankoɓe ɗum wonno komin gaddano on e ngal ɗon banggal en mbatta sona arande won joni e banggal gongal woni gueɗe rendolla feedi feere noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe nomin mbatta subaka foof addande on jabawol moɗon e nder ko ganduɗa kañum woni participation moɗon e tan roɓindu jaydeli moɗon e subaka foof ɗum ɗon noon ko arde tan hanki namdal Baba Moussa Niang wonno beele 3e mandat ina gardiɗo leydi ndi ne wawi dañde ɗum e nder leydi ndi eyi walla ala ɗum ɗon noon hewɓe gaddi hen jabol muɗum en cuɓima hen woni hen tan e ko ganduɗa ko kañum woni réponse aji en gadden ɗum hande noon Diary Sow kañum woni tan udditowo hoore hande kanko o wi tan ko gardiɗo leydi ndi ne wawi wadde tigui wadde posé 3e candidature e 2024 oɗo mo 2024 payaɗo o saabu ko mo ganduɗa yete ko président joguiɗo Sénégal tenen nawri ɗum yesso te ko neɗɗo mo ganduɗa yete ligguey muɗum nani waɗa ɗum no hannirta ni wadde noon yo ɓooya place makko Mamadou Mama Diang Kandé kankone o wi tan ko pour kanko Macky Sall fotani wadde présenté hitande ujunnaji 2024 saabu tan o foti ko wadde respecté haala makko saabu kanko wino hay goto fo wawa wadde ko ɓuuri mandaji 2 ɗum woni konguɗi makko o wi noon wadde yo wat respecté konguɗi ɗiɗon Sada Sy kañum wi tan ko président Macky Sall ne waɗi mérité 3e mandat so tawi ne yiiɗi ɗum ene wawi ɗum dañde wadde noon yoɓe yettumo ko yiiɗi ko haala wasa dañde garene gauche caabi kankone o wi tan ko kanko e ngal ɗon banggal Bamba Fall kañum ko haali koko ganduɗa forsi ɗum kono noon constitution o foti ko waɗede respecté no hannirta ni totte gardiɗo leydi ndi waɗa organisé élection o no hannirta ni tawde kanko foti ɗum wadde kono noon mandaji ɗi yo hanne e 2 so tawi omo yiiɗi yaltidde damal manggal ngal yo hannu mandat makko e 2
ɗiɗi te troisiéme mandat a yejjite nder leydi meɗen Sénégal o noon kañum wi tan Moussa Ba kañum ne konngudi muɗum nde addi ɗum wi tan ko omo ganduɗa kanko woni gardiɗo leydi ndi kay ne kono omo wawi wadde tigui troisiéme mandat so tawi amo o yiɗi ɗum saabu koko ganduɗa omo liggey makko kono kadi amo o yiɗi leydi ndi te ko foti wadde ko foof amana waɗa ɗum ɗum woni kongude mo kanko Moussa Ba garene konngudi Harouna Camara kañum ne wi tan ko Macky Sall ne waɗi mérité troisiéme mandat so tawi ne yiɗi ɗum wadde saabu amona liggo no hannirta ni wadde noon probléme goto ala hen ɗum noon woni ha joni tan ko min gaddanno on e banggal jaabowol moɗon ndi gaddunoɗon e question ji pawanoɗi ɗi namdal hande ngal woni ene ƴewtinda sukaɓe leydi meɗen Sénégal saaha foof nani ɓuuri waylude jikkuji mumen ha tengte école o ɗo ganduɗa ko ɗon neeɗi ɓurno fadede e ƴewtede hande ko ɗon neeɗi ɓuuri ngakkude so ƴewtidama saabu so école ni udda sukaɓe nangga table ban uji kela moñña ha bona gadda kadi tampere tawa ndiɗon leydi ne waɗi sukaɓe ɓe ganda hande sone jangga wonde ine dawa école jooɗoto koye banguji jooɗoto koye kaaƴe ine jangga wonɓe abri provisoire uji ngalaɗo janggi kamɓe ɓe miijaki guijiramoɓe ɓeɗon hande namdal ngal woni holko foti wonde darde laamu hande e ngal ɗon banggal e ɓeɗo sukaɓe ɓe ganda ko sukaɓe hecciɓe janggoɓe hande jaaha école ni udda ɓe kela hande so yimɓe gonti so tokki kela so beltima kela holto leydi ndi fayi oɗon jogui miijo moɗon eko sukaɓe ɓeɗon mbaɗi ko oɗon jogui miijo moɗon eko mbawɗon addude e banggal solution ji amini paɗa on en onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat.